likulli mri'in minhum yawmadin sha'nun yughnihi mi wi on so neɗɗo yetti kam tan so heeɓi sangara yo yarta ɗo keefeɓe ñalawma goto nde woni adna yawmal qiyamata jomiraɗo wi yawma ñande yaftiru dogi almar'u neɗɗo min akhihi mo jiiɗi yummay baaba o ummihi dogi yummum wa abihi dogi bamum wa sahibatihi dogi joom suudu mum o banihi dogi ɓiɗɗo mo jibinno o wi li kulli mri'in minhum kala goto hen ɓe yawmal ñande hen sha'nun yughnihi gueɗe muɗum tan joni ɗum donggal ɗum ɗo qur'ana wini de wona min saka wiye komi tooñowo mbimi komo yaɓɓiɗo diide dimbinta koko teddi to jaɓɓiɗo no wi ngen ko ɗum waɗi mbimi ceerno fof mo jakon ɗon janggo oɗon mbaɗa ya Cheikh Tidiane ya Cheikh Sadibou ya Cheikh Tourat Boun Abbas ya Cheikh Serigne Bamba ya Cheikh ɓeeɗo e ɓeeɗo oɗon nodda ɓeeɗo mbimi mi aadani Allah e melekaji mum kala goto mo rewno Allah yo andu rufi ɗum ne rufi koye gueji rufi koye gueji de kala ko rewno Allah boni to wona o fuɗɗiti o ala to Allah o ala ga Allah heedimo e naaɓe dañi ko suwa may ko yahudu paske ƴernoma o mo duwortoɗa est ce que o meeɗani laɓɓinede ɗo woni cukalel nde o laɓɓinaka hakkude ma Allah ƴeew est ce que no jibinade mo jogui ñiiƴe tawi ko tiggo ala ñiiƴe ayi nde ɓoyno waɗi ñiiƴe waɗi muynirde ƴewata a ƴewata ɗo matte est ce que Allah meeɗi wadde muynirde kanu a ƴewata mara ka kaga nde ɓoyno ceerno watti ladde ay o ladde o wawi ladde goram o wawi ladde watmo tete ayyadde oyi heege o soofeya hokkam ndiyam ay ko ɗo o rewi ay mbuccuka ko mo duwarta ko ɗo rewno ari ha ɓooy sudde dañi debbo yehi ha ɓooy ceerno nayi wattu wiyeɗo faaɗi o soli ceerno ndagoro ala mi natti wawde jakkude bonaji Allah meeɗi solde kam mbaɗa kala kangal tan kalnama gonga tan mbiyon ma janano yimɓe oɗon ñama min e dow holɗu hono faw ɗon ko kalton ko yasaki pijat ceerno nayi wi watti tuggade salambour noppi paaɗi ñiiƴe coli yeeso waɗi ɓorɗe watti wadde yardo koyɗe tati jaranoɗo koyɗe nayyi ha ɓooyi watti ɗiɗi nde yana ha ɓooyi watti tati nayi yaranno adana ndo ladata nde no foti juuɗe makko ɗiɗi e koppi makko ɗiɗo yaranno nde o wawi darat ɗo watti namora ɗiɗi o metoro ɗum hakkude ɗo e roso koyɗe makko ɗiɗo yarata koye ɗiɗo yaran noon yeeyi ha ɓooyo nayi o watti wadde lowtol omo tuggo woni tati nakam Allah meeɗi wadde ni mbiye kam ala mbimi noon saɗa duworo Allah noddu Allah ono sa noddi tagore nde nde ko wawanma ɗum ko wawana hoɗum hay bodde hay guite matti yiide hay damba ɗum watti kono niwno ene ƴetta jungel no fala e tiiɗe no waɗa on jeenademi he ɗumane ko woni e baba mata yiyani ala wona gueɗe no tiwel ñaw waɗen sukara est ce que Allah meeɗi wum Allah meeɗi lojat eɓe kon ɗo ceer noon ko maayo won yaaki mbiɗon kon ko ngumo won nafon kon ko paaɗo won ñiikon kon ko tolo won jaalal kene ngal ko ɓaɓɓittongal jomum ñondiɗa kurgel ngel yuuɓito meppiɗa watta joodde ina watta wadde mbohom wala ɗojjude jamma ha fon a jiɗɗum ina nawe hôpital na safre ina ɓeyde ƴiijam ina waɗe pikkirna monne poɗɗe a yaaki e bo ngel ceernel ko ɗo wattin oto ceerno woni ko gantirɗo ko hôpital woni o maayi ko hôpital no kam laaɓa hande ala emen ɓeydoɗe ceerno sabu kala ko janngani ƴeewe no moƴƴi so tawi koto mabɓe to wiyete ko jarno so tawi koto wayi to wiyete ko farba so tawi koto sakke wiyete ko foosiri tawde janngani tawi koto tuwan wiyete ko jaal saaɓe